محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمد يودا خايا غرسون أنت ها أسونونا غنين شيت دينك أسبابوني دينك أيد surtout salle wakati nu kukaregi ono غنين شيت كونغره sero sere na maga harati kengare wakati nu kukaregi angara wari gati serebe ganai sino nyeri ananchalli igati serebe haranga masaha annanchalli gelangalla wasikan nanchalli annanchalli gelangaranta sigindanchalli annantagu gelangaranta tagu tanchalli annanchagu tanchalli anga tuke serekenta korni sakade anga jangira o jangira Allah wasakake haranga na nyancha kuntenga imayam pamaka sallenga de haraga na nyangaranta magane nanga anten kuntege Allah wa salli nancha kuntege jaga kesura koinanti jaga sallen hi gore hi khote sakati imayam pa jangirante maga sakati ke serebe sahantenga ni anga gillanga terene serebe gate liha jununga urondo kiye ken kamanganati haju nyanchi ginga kori sallini annatu nanti serenga na fatal khaman kotanga ijonga nan tirnini ancallem panaide sallenga na siro ago hinun kutenchu suna kadu siro no nanne o kasallenga na yigana tirni jaga ali halamma siro sonin ko nyimeti ti har kontinde nyime ganati bane ke gana bono kutenchu bono ago ho hontaga intaga jokindo kanede jaga korosu yugundo yagaru corona salleke koroside sallen karanta sahana aganani senna ku gantanga iganati senna ku salle lanta sirono salli jigantanga walla anna nyanki aganani janaba nganga walla sare huro ku ngana nyanga manna nyankade serellawa lojurun kitana ana lanta saljiragene kanna tamami kesu manna kentuade angama to allanta kesu dabarni annatu mani ganyana sababu aga janaban kinyana serenga manna kentua annatu nanti janaban kaganan kita ayankini kammo aga ringa mo be abakinga kammo anna kentuade natuti janaba nganani serenga angana tannan challe an challente sahana na janaba ke to kampatenga kenni sero sere annatu mani ganyana sababa ga janaba kinyani aganari abakinga kammo anna kentuade annatu salliji ngutini kammo annatu nanti fa e sorobe angan ka sallita anna kun qaranitu anni legunde iganati salli honu kenni anga kebe garna salle kedi haragana sora no hillisiki anna kuntuade sero sere anna kunto pida siride sankason pairini antalatude sunkason kagana sigi sero sere angani bala hintenya yugo yagare yagaren kaiganati awa seren koro angara lojuru ngarita awren ankello kirsun kontindi haragana nyanga sino tamiro sikwa ya awanke paga balahiyade angara hore ngarita awanke paga balahiya kita anna sun kasoke sumu tanjike bito walla tampilo bito kabi anni sumu ho gani kellifado nyaayo anna here nyanna sun kasoke sumu de angama sun kason sumu kenni nandi nanya bonondi bo atu intenyani ko tabane gelli sun kason kiyendi angama sumu anani lojuru kamma he amminiyata dutawiye anganani ken ko tabane tugana su anna qasu hillitana anna ken sumu ni be rabatundi angana min su anna bito qasu hilla tugana anani ko tabane be ganya sababu ina qasu hilli liken chakanga igana tanna ken ko ta tugana nyilla qasu hilli sakaka ma anga tunanti ken hi ko tenyede anga tu ken niata manka manna na like ka sakanga serebe akori ko tabane de ngene itanda qasu hilli walla anna tannume miskine igandi
ha har bane manne ode kendi onan drogoto onan cuumu onan calli bo oga toon islami nu ñayi gondo e garo koron cuumon calli sere sugade annan dinan toppodo de serebe hogam magagara jakkam baganna baganni corona o sumpun kasoni de ona me kanu de anganan cumpunconi anda silamin cukanu ken na hanganani kene seretanay a jonganan ñimmayi de angara sere sukanu angara sumpunconi anda nakanga Allah nan ñagali anda ana illantugana tugado xoore kenna higoore ñanganda ana higoore ñanganda dunado lagara angana serebe kanu anda sumpunconi anda naka angana hari haju kita ken kamanga Allah wampajun konnada bo kanu e kedangani agana tu nanti haju ngamma su haranga ma konada bo kanu enga kanaka ara wampajun jarana kenda koy jaga angana soroncedi halle anda sorong laga andi goni awreni anda liige ñanyimi anyimari kebe gan kawani mena hana awreni ampagadi kabananti makanna ha bo serenga mankano arantanna hana jaga naha ke kille wa hay ke qorna me ganona katumena hana ona sumpunconi medangani ona yampa to nyangunde serega na harantoro anken na nyampa mati Allah serega na antonya anna nyampa maka gelli serega ranken tonya kebe serengani serega rantonya yerra gatini kari ndan toro yambima anken bananan kusati kari nyampa maka ngarin toro gelangana kori kenga sorongana rikatanga kari ngaran toro kebe yampima igaranya ga su yampa kama makati Allah kesu iwa Allah nyagana arno su dema ati lawol tijani ko lawol kille tijani kille kega corona here nyona raga na duro duro nyani sutra gore nyana tijani kille kedi ona tunan turginta gore wadi kite gore kana dunado lagara kisiyon po gore nyana de kadi aga gara kuwenu suko urginta gondo daro endo khair gore aswa ke mundare aga seren kay gana khair gore litanda itanda ke howulane khair gore ngadi an nan kawa wurnu katta ke ngade iwalla nyagana arno sudema onan katuduna hanati kenga ti farsen poromanga sallallahu alaihi wasallam atiwa Allah nyagana yella Allah gana yampo susuma futundu hinu gundondo bange o gara golli sire sunya gundondo bange yella Allah gana golli suru kusura goda Allah gando haji nunchu jaro da gundondo bange Allah gando susu ali halanciro dunado lagara gundondo bange Allah gando susunya sere suganin toy gelise kana Ahmad Tijani qarallen qalasintonga Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa sallim ati agananya ga kaya garudi serega mundanna sak Tijani kille kerega agana bismillah yerdi gatelle ina kille ke kira kamanga ko e golle cerno be woni gollude eden gandi kam wonde makko ɗum ɗo woni liggey ceerno yaade e julɓe he e ɓeydade findinde ɓe e ko ɓe woni e muɗum ko ɗum woni diina maɓɓe o eɗen gandi kam ceerno ko ɗum tan woni liggey mum alhamdulillahi rabbil alamin enen fof kadi koye ɗum wonɗen o yi ayyan hoɗon jaha daka enen fof ko ɗum wonɗen e muɗum neɗɗo noon kala ko woni e muɗum siftinorede hen e softinede hen ino waɗa mbo siftorde ko heewi ko yejiti hino waɗa mbo neɗɗo softiɗo ko amanno enenne kadi ceerno ino siftonira hen yen ɓeydu tinnade e diina he yen ɓeydu tinnade hen no moƴƴi
waktuuji ɗi kawronte nder suudu Allah ɗo juulen so wona hen jogiiɗo ngantu mana sohlen ɓesnguuji ɗi toppitoɗen ɓesnguuji ɗi mana ɓesnguuji ko rewɓe e ɓiɓɓe kamɓe fof ɓe toppite ɓe janngine diina o fodde ko ɓe foti janngineede heen gila e laaɓal haa e salligi haa e juulde haa e juulirɗi ɗum kam laabudda ma neɗɗo jannga ɗum tan ende waawa liggaade diina muɗum fofofof e muɗum yo Allah wallu en lewru korkane natti woɗɗude yo Allah addundu e jam o newnana en ene hoorirɗen farlaaji muɗum gollirde farlaaji ɗi e sunnaaji mayru e ɓure mayru so lewru ndu darima kala kellifaaɗo yo tinnoyo hoorde nde ko farila hoorde nde weleede Allah mawne hino heɓo hen yo Allah dandu en wasde hoorde nde ɗum ne kadi hino adda tikkere Allah hay gooto noon mataw yiɗa tikkaneede sa yiɗa neɗɗo tikkanma hay neɗɗo tan a yiɗa tikkanma haalaka noon ko haali Allah neɗɗo noon ko haani ardanaade neɗɗo fotaade ardanade kono addana mo tikkere Allah wasde wadde farlaaji ɗi noon ɗum ko ardanade tikkere Allah ɗum ne ɗon tinnoɗen hen no moƴƴi fof yo hoor joom galle nde ko kañum toppitoto galle mum rewɓe ma e ɓiɓɓe ma ka an toppitto yoɓe koor an toppitto yoɓe njuul an toppitto yoɓe jogo jikkuuji moƴƴi an toppitto yoɓe waɗ ko moƴƴi an toppitto yoɓe rento ko moƴƴaani ɓe wiyeɗa ko joom galle wiya ka an jeyi ka an resna an toppitto sabu haajuji hoore maɗi kala e maɓɓe mankinanɗoma ɗi a haɓay e muɗum so debbo o fewnani kacitari fewnani bottari fewnani hirande aɗa handi on kabat a faratanen ha a wasa fewnde gueɗe tati ɗe fof ni gotel ngel tan so waɗani ngel tan a fatata ha ƴeewa so waɗay gongel ngel a fini subaka kacitari yonti a namnima wiya fewnaka a fadi ha a tampi fof fewnaka haɗa andi ko batta a fatatani ha anda so bottari watte ma wattake ko ɗon kaɓeteɗa ɓiɓɓe maɓe aynoɓe hen maremoyoɓe hen kala hen mo jaɓani waɗoyde on kabat ɗon e ɗon on kabat no toppitorɗa haaju ma o ni ko noon mbiyeɗa ya toppitoro haaju Allah e maɓɓe o ɗum woni diine o gooto fof yo wattu e ɗum hakkille yo Allah wallu en kono noon so tawi biyeteɗo yo toppito mbo toppitaki hay hoore mum kañum toppitaki hay hoore mum on wawa toppitanade goɗɗo no selli gooto fof ko ma toppito hoore mum e nde wawa toppitade goɗɗo o enen fof mbatten ɗum e hakkille no feewi yo Allah wallu hen yo Allah newnan en tinnoɗen kadi e jokkere endam tinnoɗino jokkere endam e wallodirgol e yiɗodirde e muñodirde
so yimɓe gondi toñodirat a wawa toñodirde mbawon dani kono toñodirgol ngol ne ma waɗa lawol mum ina waɗana lawol mum no heɓitorte yafnade e yafade ɗum nan ɗon on yafno toñɗo o yafno toñaɗo o yaafo ko noon toñande heɓiterte yo Allah newnanen yo Allah newnanen kala andunoɓe ina wokkodiri ina tikkodiri kaldata salmodirta wallodirta yoɓe yalto e ɗum ko huude haɗande julɗo musidɗo julɗo ko musidɗo julɗo o toñatambo o wembatambo o accitambo e hoore makko o taƴotako mbo o yiɗanmbo o yiɗanambo ko noon wiya mbaɗen noon mbaɗen no wiyani keɓe nafoore wonde hende ko wiya hen ko fof ko ha naftorɗen tan ko haɗa hen ko fof ko ha daɗen loro muɗum tan kala ko yamira nafoore nan e nder hen sa waɗi tan a naftorto kala ko haɗa loro nan hen sa rentima a daɗa loro o sa waɗi a yana e loro he ko ni tan gueɗe ɗe mbayi neɗɗo noon darna ɗon o rokka hakkille yo wat jamiroje ɗe beela o heɓa nafoore nde yo rento kaɗe ɗe beela o daɗa loro ngo ɗum dan foti yo Allah wallu en hen yo Allah wallu en hen o wi wajifa o yon wurtin ɗum almuɓe janggoynoɓe nde ɓe jangguinoyde tende ɓe janginira wonde ko heɗen andi en ala almuɓe mana ken julɓe kadi ma jogoɗen almuɓe hunde fof ma woda kettuɗo hen ma walla jogoɗen tan hettan ɓe neɗe jama ma jogoɗen tan hettanɗen ɓe wonɓe jama ma jogoɗen tan hettanɓe en e banggue janggingol ma jogoɗen tan hettanɓe kala ko yanen en to banggue diina ɓen mbiyete almuɓe ɗum no ɓe waɗi ɗe duɗere ni ɗum wonno sababu ha ɓe mbaɗoya to duɗe to beela ɓe mbawa ɗum kamɓene ɓe kertana en ɗon kono seeɗa mbo ɓe keeɓi o ɓe ballitani woɓɓe hen ɗannima woɓɓe hen goniɗo hay mbayi wona hay hunde ɓe keɓani ni ɗum hay hunde naftortake almuɓe janggoɓe ɓe yeɓe ɓeydo tinnade e jama he eɓe ɓeydo wallidde ɗo joni to gonɗen ɗo joni wuro ngo foti waɗede juma foti wattude julde juma noon moƴƴi tawi almami no woodi tawi lontotoɗo mbo kadi hino woodi to ala ɗon tan taway oɗo nan ɗon nde wonno neɗɗo hino jogo gantu ko famɗi fof ko ɗum waɗi no ɓuuri yiɗede taway ɗiɗo no woodi ɓe heɓe wallodira ɗum noon ɓe ɓeyda tinnade hen ɓe ɓeyda tinnade e julde e jama he e ñidde e jama he e ɓeydidde jande seeɗa ha jomum kam wawa wallodirede julgol ngol ñawoje mum hino waɗi ñawoje muɗum neɗɗo kañum kono wayni tan wayi saha yejjitat sa yejjiti woɗayno waddeɗa wonno mbaddeɗa koma heɓite sa anda no heɓitorte ɓe julnataɓe ganda no heɓitorte son ciɓodiri hankadi ɗum ɗon diwima tan
o yi an tinno an jaggunoɗo woppi o yiya tinno ya jaggu watta wirdude o yi on ɓaɗo ga o wallodiren ɗo e dumunna beela nokku o watte juma ɗum de yiɗa yo Allah wallu simmeji e sigaretaji e dendagal gueɗe muɗum ma la yusminu wala yughni min ju'in faynata la yusminu wala yughni min ju'in faynata ittata heege ko haɗata ñamde ni selle wallahi no selle kadi mana naway ɓandu ma soka joom ɓandu ñamata ha laaɓa suma annora ma kadi muhammadu sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke ahmada